Jamwale mon bandiraɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pinti TV min calmini on ɗo mbawɗon wonde dunde babadama nde kala min bismi mon e kelle gadande Robindo Diagne alkamis sappo e jeenayi lewru septembre 2024 bisimilla mon e kelle gadane Robindo Diagne ji puɗɗortoɗen koye jaydi gendira leydi Sénégal kanko hoorejo leydi ndi sanga Badou Diagorɗo arti e ko yewtino e wonande ɗo suungoji subaɓe dental ñande sappo e jeeɗiɗi lewru novembre o arti e ɗanlede ndewani lawol tawi sukaɓeɓe pitali mumen ne keddo hen kono kadi ha joni e inondation ɗi ganda teskama ɗo e nder leydi Sénégal kanko hoorejo leydi ndi o arti hen ne tawi e jayde Le Soleil kono mo ganduɗa ko Diagorɗo kalfinaɗo gueɗe nder leydi Sénégal ministre de l'intérieur et de la sécurité publique o arti yide wonande mo ardo jonde ko yotno ɗin sungoji subaɓe dental ñande sappo e jeeɗiɗi lewru novembre 2024 ma yewtere wat tawi ko yewtere goɓe jiile hakkunde kanko jagorgal ngal wondude Sénat kam e acteur politique en ne tawi e jayde Le Soleil jayde Rewmi Quotidien o mo ganduɗa ka halifa toon to Touba Serigne Mouhamadoul Mountaha Mbacké adima wadde déclenché oɗo plan Orsec tawi noon ko temedde 2 millions e copreje men franc CFA woni ko yaltini beele mo ñidde kam ha joni dandude ɓen ɓe ganduɗa ko jayraɓe e ɗin toɓoji caggal nde teska wonande inondation ji tawi waɗi bonnere no fewi toon to Touba en yewoytu jayde Besbi le jour ɓe garti koye ɗiɗo sungoji subaɓe dental ñande sappo e jeeɗiɗi lewru novembre 2024 yiide Besbi le jour la loi du fait accompli ɗum noon ko caggal nde hollita wonande moɓodire mawde nana miije beele ha joni huccodirde e laamu leydi Sénégal laamu Bassirou Diomaye Faye kamɓe Ousmane Sonko to banggue wonande ɗiɗo sungoji subaɓe dental ɓe ɓangini natal Amadou Ba omo ganduɗa kay ardi nouvelle responsabilité wondude Ceerno Alassane Sall mo République des valeurs Macky Sall mo APR kam e Khalifa Sall mo Takaw Dakar ɓe garti e kanko omo ganduɗa ka halifa toon to Touba Serigne Mouhamadoul Mountaha Mbacké o addi ko mbiyen o waɗi junggo e jiifa ko ɓuuri temedde 2 millions beele ha joni dandude ɓen jayraɓe e on inondation ɗi ganda teskama toon to Touba ha waɗi galleji kewɗi ɗi ganda jaadi e ɗin wameji en ƴewoytu jayde Le Quotidien koye kan haala arti kanko halifa mo Touba Serigne Mouhamadoul Mountaha Mbacké o erima ballal faabo beele laamu ngu ko ɓuuri yawde yaccade wawa arde danda ɓen ɓe ganduɗa ko jayraɓe e on ɗin inondation ɗi ganda teskama toon to Touba kono ɓe garti e tataw mo ganduɗa hanki o hawri e ladial tawi noon koye ɗin wameji teskaɗi toon to Touba ɓe garti e Bougane Gueye kuccodiral mum e jandiyankoɓe leydi Sénégal o arti oɗo saaha e caɗele leydi Sénégal kono o yani omo ganduɗa ko Ousmane Sonko Bassirou Diomaye Faye kam e Mimi Touré ƴeewen jayde li quotidien ɓe garti koye kan haala Bougane Gueye Dany holliti ko fatuno noon wonande oɗo pôle kesso dalnaɗo to banggue wonande pôle judiciaire financier kanko Bougane holliti ko kanko tigui addoto wadde plainte uji tati ɗi ganduɗa o waɗi ɗum ɗin plainte ji noon fawi koye affaire to banggue onance hakkude Cheikh Tidiane Dièye kam e Cheikh Dieng AGR mo Jean Michel Sène wondude e eurobond mo 450 milliards e copreje franc CFA ngu laamu leydi Sénégal a luuɓi toon to FMI kanko Bougane o arti hen kono kadi o arti e caɗele omo ganduɗa ko kay tigui woni commissaire Keita nde wawata tigui hebde wellitare holliti noon dumbugol kanko Jean o mo ganduɗa ko commissaire Keita ɗum ɗo noon hollita tan ko ƴestugol wonande démocratie leydi Sénégal yatirde caggal e tawtorede ɓiɗɗo debbo mo ganduɗa ko on mo ganduɗa ko commissaire Keita jayde li quotidien arti hen en ƴeewoytu jayde source a ɓe garti ko e match goto mo leydi Sénégal yuɓɓino ministére jagolgal kalfinangal coftal balli waɗi dépensé ko ɓuuri 45 millions e copreje men franc CFA jayde source arti hen kono ɓe garti omo ganduɗa ko lundiyanke o saaha ɓurɗo lollude kanko Bougane Gueye Dany mo mbi Volcan 3XL kanko Bougane o yani no fewi noon e omo ganduɗa ko Bassirou Diomaye Faye Ousmane Sonko kamɓe Mimi Touré o hollitini Mimi Touré alay saago laɓɓina hoore mum e oɗo rapport mo IGE mo ganduɗa kay sanga tigui kanko Mimi Touré nde o ardino conseil économique social et environnemental jayde source arti hen jayde l'observateur ɓe garti koye neɓɓo mo ganduɗa ana tawe e oɗo mbiyen oɗo ɗiɗo sumgoji ɗi ganduɗa ko payadi woni élection législative ɓe garti to banggue wonande non respect wa basgol hormade to banggue wonande dépôt ji ɗin liste uji électoral kono ɓe garti toon to Touba ɗen caɗele ɗe ganduɗa ko teskade toon caggal nde inondation ji ɗi mbaɗi ɓe garti e yiide ko ɓuuri
ujunere e temedde ɗiɗi e capanɗe tati e jeetati galle ɗum woni ko naati ndiyam kono kanko Halifa Serigne Mouhamadoul Mountakha Mbacké o yaltini ko ɓuri temedde ɗiɗi million beele moññidde kam e wallude ɓen ɓe ganduɗa ko jayiraɓe e ɗen diƴƴe ɗe ganduɗa tuɗoje bannoɗe toon to Touba ha waɗi bonnere. ƴeewoyen Diaynde Tribune ɓe garti ko e Bougane détruit le système menant Sonko et Diomaye. Kanko Bougane o arti noon wonande e système mo Diomaye kamɓe Ousmane Sonko kono kadi o arti e ko yetno wonande mo ganduɗa ko Aminata Touré mo ganduɗa ko gardinoɗo conseil économique social et environnemental holliti alay sago wawa laɓɓinde hoore mum e on rapport mo IGE kono arti kanko Bougane e yiide wonande kanko adoro wadde plainte e oɗo pôle judiciaire financier tawi noon yoti koye affaire ONAS mo Cheikh Tidiane Dièye Cheikh Dieng Jean Michel Sène mo AGER kam e eurobond mo leydi Sénégal luuɓi ko abbi e temedde nayyi e capanɗe joyyi milliards e koppereje franc CFA kanko Bougane Gueye o arti hen kono ɓe garti kamɓe tribune ha joni e ballal ngal kanko Serigne Mountakha Mbacké o waɗi ko ɓuri temedde ɗiɗi million beele fabade ɓen ɓe ganduɗa ko jayiraɓe e ɗin toɓoji bannoɗi toon to Touba. Diaynde Le Verdict ɓe garti koye kan haala Serigne Mouhamadoul Mountakha Mbacké débloque yaltini ko ɓuri temedde ɗiɗi million wallude ɓen ɓe ganduɗa ko jayiraɓe e ɗin wameji heftuɓe galleji ɓen ɓe ganduɗa ko toon to Touba kono arti e kam ko Serigne Mouhamadoul Mountakha Mbacké e erade laamu ngu nde wawata tigui fabade ɗin ɓesguji jayiraɓe toon to Touba. ƴeewoyen Diaynde Les Échos ɓe garti ko Jérôme Bagnaki ɓurɗo andirede sniper kanko Jérôme Bagnaki ne wayno hanki o de o fawma jungo tawi noon ko e ballal brigade d'intervention polyvalente kanko mo ganduɗa ko Jérôme Bagnaki mo ganduɗa ne tuume e wargo mo ganduɗa ko Didier Badji kamɓe Fulbert Sambou e yiide Diaynde Les Échos ne wayno o saaha tigui o waɗama garde à vue kono ɓe garti kamɓe Les Échos e ko yitno wonande ɗiɗo sumgoji subaɓe dental ñande 17 lewru novembre 2024. Diaynde.actu ɓe garti koye oɗo pôle judiciaire financier mo ganduɗa kañum e OFNAC ɓeɓe kolliti yiide Diaynde.actu hande de ne wayno ko oɗo pôle judiciaire financier kam e wonande OFNAC ko kañumen tigui daari beele ha joni fawde junggo kamɓe rewidade ɓen ɓe ganduɗa ko tuumaɓe dirtinɗe koppereje leydi Sénégal kono ɓe garti kamɓe point actu ha joni omo ganduɗa ko Amadou Hott waɗi démissionné e poste mum mo envoyé spécial et ambassadeur mondial pour l'Alliance pour l'infrastructure verte en Afrique mo ganduɗa hande o ko candidat toon to présence mo BAD Banque africaine de développement. Kanko Amadou Hott o holliti wonande o saaha omo daari beele tigui ardade wonande ndun suudu mbiyen koppereje BAD Banque africaine de développement. Bandiraɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV ko ɗum woni komin doɓinnomon e kelle ganane roɓindo Diayndeji subaka hande o min dokkon aadi aljuma janggo sahawre wedede Allah ɗo e nden yo jaam jogomin jogomon on jarama.